أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, kala ka wawɗo wonde hoore aduna on, mi toranike on jam e kisiye e ɓuttu. Mi toranike on yaafaneede bakkatu njani e tosoki, suuɗiiɗi e feeñuɗi, ɗi annduɗon fii mum e ɗi on anndaa fii mum. Musidɓe julɓe tedduke, mi toranike on jam e kisiye ka ɓeynguureeji mooɗon. Mi toranike on Allah, on Allaajo taguɗo aljanna, tagi yiite, tagi bani Aadama, yo Allah okku en fof aljanna. Musidɓe julɓe tedduɓe, mi toranike on Allahu subhanahu wa ta'ala on. Kala nawnɗo ma nawniraaɗo, yo Allahu ndikki mo, ndikkinana mo. Kala faatoraaɗo mo mawɗo mum faati, yo Allah waɗu Firdawsi laala hara ko ɗo woni werde maɓɓe. Jogiiɓe zurriya ɓen, yo Allahu on ɓeydan ɓe, wurna ɓe, waɗa barke e maɓɓe. Kala mo jogaaki kadi, yo Allah okkor mo ko wuri, waɗa barke. Enen wonɓe ka leyɗe Europe ma Amérique, jogiiɓe kaydiiji ɗi, yo Allah waɗɗi rewirɗi Allah. Kala mo jogaaki kadi, yo Allah okkor mo kaydi wondude nafa e barke, hara ko rewirɗi Allah. Wonɓe e liggaade ɓe, yo Allah nafir ɓe ligge ɗen, hara ko ligge dagiiɗe, okkora ɓe e muɗum ko laaɓi, ko wondi nafa e barke. Ɓe alaa e liggaade ɗen, yo Allah okkor ɓe ka ɓe liggo, ka jawdi laaɓundi, ɗuuɗundi, dagiindi, waɗaandi barke heɓoto, ya rabbal alamin. Musidɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminaango l'Islam, salminaango yimɓe ka aljanna. Ka aljanna, yo Allah waɗu en jeyaaɓe yimɓe aljanna, hoɗidoyayɓe e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka aljanna makko. Ñande annduɗon tawata jawdi nafata, ɓiɗɗo nafata, sinaa on arduɗo ka Allah ton e ɓernde hisunde, laaɓunde e shirku. Yo Allah dandu en sirkangol Allah hara hiɗen anndi. Yo Allah dandu en sirkangol Allah hara hiɗen annda. Yo Allah dandu en mayde hara en tuubaari. Yo Allah dandu en kadi en tuubude ronka e jaɓeede kadi. Yo Allah dandu en ngalu bewnayngu. Yo Allah dandu en ngalu bewnayngu. Yo Allah dandu en ngalu bewnayngu. Mi torike Allah kadi non, yo Allah dandu en baasal wirtayngal. Yo Allah dandu en baasal wirtayngal. Yo Allah dandu en baasal wirtayngal. Musidɓe julɓe tedduɓe, mi anndintina hoore am, mi anndintina onon heɗiiɓe lan, e kala ka mi heɗoroya e hoore aduna Allah on. Ko en mofte waɗaaɗe barke, ko en mofte yiɗaaɗe, ko en mofte teddinaaɗe. Woodi e malaykaaɓe, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala o weeɓitanii ɓe moƴƴereeji ko waɗani ɗe mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yelino wonde e mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, hara ɓe wonaari malayka. Woodi e annabaaɓe, wano annabi Muusa, nde Allahu weeɓitannoo mo moƴƴere ko o okki ɗe mofte, ɗum ko enen mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. O yelino wonugol jeyaaɗo e mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, hara o wonaari annabaajo. Ko mi anndintinta ɗo ko hadis gooto daɓɓo ka binndi, yaajuɗo ka ma'ana. Nelaaɗo maaki, wo Allah subhanahu wa ta'ala o yaafanike ɓe, yaafanike mofte maɓɓe piiji tati. Hiɗen yaafa ɗin ɗon. E fillayee goo ko piiji nayi. Ko honɗi woni ɗin piiji tawata mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino yaafa? Piihun aranun kon ko wi'etee kon alkhata, faljere. Kala ko gooto e enen mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam faljuɗaa, waɗuɗaa, anndu Allah subhanahu wa ta'ala no yaafi ma. Ko ɗum woni alkhata. A falji, a waɗi ko boni, Allah hino yaafi ma. Ɗiɗi, wannisiyaan, e kala ko yejjituɗaa, waɗuɗaa kadi, hara ko sabu yejjitande, Allah no yaafi ma ɗum ɗon. Tati, wa mastukrihu alayhi, kala ko goɗɗo forsu ma, o doolu ma, o oblige ma ya waɗu, hara a faalanooka waɗugol, ɗum ɗon kadi hara hiɗa yaafa ɗi bakkatuuji ɗo tati. E fillayee goo nayaɓun kun ko honɗum? Wa ma tahaddasat bihi nafsu, ma lam yaqul aw ta'mal. E kon ko ɓernde nden miijoto, wonde ɓernde bani Aadama no miijoo piiji bonɗi, kono hiɗa yaafa fodde konnguɗi ɗin ko wonɗaa e miijaade kon a yaltinaari ka hunduko, maa fodde kon ko wonɗaa e miijaade ko boni a gollaari ngal kuugal. Mofte Muhammad no yaafa ɗi piiji ɗo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no woodi woɓɓe e meɗen, Si tawino hara bakkatu ko luuri, hara ko ko luuɓay non, ɓe wawatano wonde hakkunde jama on, sifa wano amin. No woodi woɓɓe e meɗen, bakkatuji ɗin hara ko dongal, ɓe wawatano ɗi rondade, hakke ko ɗi ɗuuɗi, sifa wano amin. Ɗum ɗo fof ko honɗum waɗɗi ma? Ko tuubugol rutto ka o wi'eteeɗo Allah. Tawata himo fonti juuɗe makko bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Himo noddira ɓe faggoytiiɓe bakkatuuji, himo lanndooɓe si ɓe ruttoto ka makko, kanko himo habbiiɓe. Ñande ɓe, Allah fonta e juuɗe makko ɗen tumbere jemma. O inna ko hombo woni faggitiiɗo bakkatu o toro wala mi yaafo mo? Ko hombo woni faggitiiɗo bakkatu ñalorma kadi? O toro wala mi yaafo mo. Ñalorma kadi o fonta e juuɗe ɗen. Dambugal tuubuubuyee ngal hino udditani bani Adama on fodde wonki kin hewtaari ka daande. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko Allah ɓuri e yiɗude, ma hino jeyaa ko Allahu on ɓuri e yiɗude, neɗɗo faggitiiɗo bakkatu, sabu faljere, sabu wuupugol, sabu andal andugol, sabu bewre, sabu ko seytaane so winsini mo. O andita pellet o waɗi o bone. O tuuba o rutto ka o wi'eteeɗo Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu on jaɓay mo. Allahu on jaɓɓoray mo juuɗe makko ɗen ɗiɗi. Musidɓe julɓe tedduɓe, aya gooto no e Suratul Furqan, aya labaaɗo, aya fotuɗo, aya wallinayɗo ɓernde bani Adam. Tentini enen wuuruɓe Occident, Europe, Amérique, no faggito bakkatuuji. Hay ka meɗen ngoy jooni. Enen kadi jooni boneeji ɗin no wona ɗaɓɓireede toon no hulɓini. Bani Adama wondira e hoore fenaande. Tola e hoore musidɗo muɗum, inna fusi hoore makko. Ñaama ko dagi e ko dagaaki. Jonne etugol ronka timmingol. Hoole e halfine e yilto janfo. Ɗiɗo fuu, Allah inni illa man taaba. Si wona on tuubuɗo, wa amana o gomɗini, wa amila salihan o golli kadi ko moƴƴi, fa ulaika ɓeɗo, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allahu on wattitay boneji maɓɓe ɗin fop, o watta ɗi ko moƴƴi. Fa ya subhanallah. Allahu o wattita boneji ɗi wannoɗa ɗin, ko wonno ko boni kon fu watta ko moƴƴi. Ulaika yubaddilu Allahu, Allahu on wattitay sayyi'atihim boneji maɓɓe ɗin, hasanatin, o watta ɗi fu ko moƴƴi. Sabu ko tuubuɗa ko ruttuɗa ka makko, golluɗa gollal moƴƴal. Musidɓe julɓe tedduɓe, ala bakkatu mo yafatake. Ko woni bakkatu mo yafatake? Ko bakkatu mo a tuubari ruttiɗa ka Allah. Sa tuubi a ruttike ka Allah, Allah hino weltorma, Allah hino habbima, Allah himo faalama, Allah himo yiɗuma, Allah himo teddinma, Allah no yurmema, ko Allah woni ko taguma, ko kanko woni ko jeyma. Musidɓe julɓe tedduɓe, enen wuuruɓe Europe, yeeyuɗo beere, yeeyi cigarette, yeeyi jondi, jaatondiri e porto, heɓini porto, ma porto heɓini ɗum, foti ko gorko, foti ko debbo. Wallahi summa wallahi, dambugal tuubuubuyel ngal no udditanima. Ñande fewtuɗa o taguɗo ma wo, o wi'eteɗo Allah. Wallahi ko nden ñande o ɓurma haton jinde. Allah wa awa bani Adam. Ko ɗum o inni ka deftere makko, "Laysa kamithlihi shay", sifa makko ala. A bonnay Allah duuɓi 100, e nder segondaji, e nder minittaji, e nder ñallal, e nder balɗe. Yiltoɗa, ruttoɗa ka o wi'eteɗo Allah. Toroɗa mo yaafuye, tuuba, laɓɓina, ruttoɗa ka makko. O udditanama dambuɗe aljanna ɗen fop. Sifa o ɗo hino woodi. Sifa o ala. Ko wiyete Allah? Ta goɗɗo maporo bakkatuji muɗum. Hanani en, hewtani en. "Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah wa ma nazala minal haqq." Ene han joni hewtanari en. Wonde ma dambugal tuubu wiye hino udditani en. Yen tuubu ruttoɗen ka Allah. Musidɓe julɓe tedduɓe. Ala bani Adama. Wona ustazjo, wona cernojo, wona mawɗo, wona paykum, wona debbo, wona gorko, wona hay e gooto wawɗo wonde sina hara o faggitoto bakkatu. Koy non Allah hino andi fo waɗay bakkatu, ko ɗum waɗi so udditani en dambugal tuububuye. Tuube ruttoɗen ka Allah. Si bani Adama waɗi bakkatu ha gasi, o malaikajo ka nyamo, e o malaikajo ka nano, o ka nano woni windayɗo boneli ɗin, o ka nyamo woni windayɗo moƴƴi ɗin. O windayɗo boneli ɗin o landoto, o ka nyamo, "Ene yomi windu?" Malaikajo on ka sengo nyamo inna, "O, o, habbo taw, no gasa ngel jiyangel, o tubay o rutto ka Allah, o inna, 'Astaghfirullaha wa atubu ilayh.'" Leere goto feƴƴi, jiyaɗo on nin saare. Malaikajo on landito, "Ene yomi windu?" O inna, "O, o, hay sa windari. La'allahu yastaghfir." No gasa o tuba o rutto ka Allah. No gasa o wi'a, "Astaghfirullaha wa atubu ilayh." Si woni ha jemma naati, bani Adama on feƴƴi waalike ɗanike, Allah subhanahu wa ta'ala on sey kanko noddata jiyaɗo. Wona, "E jiyaɗo, bonna o bakkat ɗo fuu, mi fonta juuɗe am, miɗo habbi ma ya tuubu ruttoɗa ka an. Ɗaanoɗa, mi okka ma ɗoyngol kay ɗaanoɗa ronka tuubare ka an. Kono en mba a hersata honno? Siɗa hersayno, mi newnanima, a waɗi o bakkatu, mi wirtarima, mi surrima, mi fonti juuɗe an kadi ya rutto ka an. Ko honno nanganɗa e ɗoyɗi a tuubari ruttoɗa ka makko?" Ko on sayi o bakkatu ɗo non o windete gotum kadi pet. Ɗon dubultake. Amma si tawi ko moƴƴere waɗɗa, no waɗirɗa moƴƴere nden, haray malaikajo on ka sengo nyamo o windi. Na gotum kadi o windata. Ko 10, na 10 pet, 70, na 70 pet, 700, na 700 pet, guluje 700, wona ɗum ɗon pet, ko cowalle, cowalle, ko andi ɗe wo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Musidɓe julɓe tedduɓe, hewta naari en ka tuuba rutto. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo anduɗen on, Allah yaafike mo ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min zambi. Kala ko ardini e bakkato e kala ko nennintini, ɗum le o faggitanoki. Oɗo o inni, "Wallahi, wo ɓe wondiri Allah, inni la astaghfirullaha fil yawmi wal layla." Min miɗo tuuba rutto ka Allah subhanahu wa ta'ala e nder nyallal gotal ko ɓuri nde laabi 100. Nokkel go ɓuri laabi 70. Si tawi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe tuubay ɓe rutto ka Allah, ɓuri laabi 70 e nder nyallal. Enen ko laabi jelu hanuɗen waɗugol. Musidɓe julɓe tedduɓe, tuuɓe ruttoɗen ka Allah. Yo ngal ɗengal ma loppo e wi'ugol, "Astaghfirullaha wa atubu ilayhi. Astaghfirullaha wa atubu ilayhi. Astaghfirullaha wa atubu ilayhi." Ngol konngol ɗo duumo e maggol. Musidɗo julɗo, bandirawo, nenirawo, babirawo, korejo, no wonirɗa wo, hay se tawi ko a ustas, ko an ɓuri handude e ngol konngol ɗo. Dalil an e muɗum, Allah daali ka deftere makko, "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Tuube ruttoɗon faade ka Allah on dendangal. Ko yamirore. "Tubu ila Allah." Tuube ruttoɗon faade ka Allah jami'an on fop. Homɓe? "Ayyuhal mu'minun." Ko onon yo gomɗinɓe ɓen tigi, wiwɓe ko julɓe, wiwɓe ko mumini en, juulayɓe, hoora, hajja, zakka, rento, itta sadaka, jokka en ɗam, ɗofto nene e baaba. Ko onon Allah sappi, inni yon tuubu. Si tawi ɓeɗo innama yo tuubu, ko honɗum sikkuɗen enen wuuruɓe Europe? Wowli ko wowli wo no heɓira kaydi. Golli ko golli wo no heɓira mbuuɗi. Jommindiri e mo jommindiri wo no heɓira kaydi. Wondi e mo wondi wo e hoore ko dagi ma ko harmi. Dewle dagiiɗe, dewle laaɓuɗe e tuunuɗe. Ɓiɓɓe halal e ko wona halal. Wo enen ɗo foppu yen tuubu ruttoɗen ka Allah, la'allakum tuflihun. Bela jo onon Allah o malnay on so waɗi ɗum ɗo. Mi toriki Allah yo Allah malnan, malna on, malna kala yiwɗo nde yewtere ɗo o feƴƴini nde, woni sabu goɗɗo ko tuubi rutti ka Allah. Musidɓe julɓe tedduɓe, en mba Allah no yiɗi en. Musidɓe julɓe tedduɓe, Allah e en mba Allah hino yurme en. Musidɓe julɓe tedduɓe, en mba Allah subhanahu wa ta'ala falanaka e yiite. Musidɓe julɓe tedduɓe, en mba Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no hulani en. Ko honno non gerdeten ha daɗen, ko ngal dambugal ngal o holli en ɗo, "Tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun." Ko onon yo gomɗinɓe, "la'allakum tuflihun." Bela jo Allahu o malnoyay on. Yo Allah malnu en ka aduna ɗo, o malnoya en laakara, wondude e mawɓe meɗen wuuruɓe faatiɓe, e ɓeynguureeji meɗen, e ɓiɓɓe meɗen, e denndaangal julɓe ɓen fow, e kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo, nde woni sabu ko fewni goɗɗo e hoore laawol Islam. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala jogiiɗo bakkatu, ko maapinimo, suuɗi ma feeñi, njanɗi ma fanɗi, yo Allah o yaafo mo, yo Allah newnan mo o tuuba, o rutto, o ƴetta décision ferme, o yiltitotaako e kon ko waɗuno ɗon. Si ari wurgitorde mo kadi, wata haɗu o tuuba, o rutto ka Allah. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en battane moƴƴo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.